Jalika min de Jalika kam ne fosi kam ko woni nen an Jalika gila tan seera gila Jibril hokki oɗo Jalika mi ronki tan yo won neɗɗo ɗanta ko jamma ɗanta ko ñalawma kone ɗum ñamata yarata Jalika aɗanno waɗi hanki jamma jooɗi tan ha jamma jengi tan ha koyɗe taƴ nani tan fetti wulango wulli min wimani wulli tan agadi yo no girñitimi de mi anda ni ɗo ndewmi jettimtomam nder ɗum wulla tan mo waɗi an ko woni wonde tawi Jibril koko sehil an artir haqqille ma nene o wiɗi oɗo ɓiɗɗo gorko amma jani Jalika ala ko waɗanani Jibril ala mo andi kadi so wona Jibril no yiɗiri ɗum ni fof o hokki ɗum ɓernde mum Jibril yettima hanko bonante kono so Allah jaaɓi enen fof ɗum wonata haare meɗen en ƴewanno yejjitide Jibril o faya e goɗɗum ko noon tigi ko kalɗa koko gon kono noon min mi andinimo aduna o tan wona Jibril wonɗo gorko ɗum ne selli omo wawi dañde goɗɗo ɓurɗo Jibril ko ɗum waɗi jinmi ya ɓeydo ɓattaɗen salli jaaɓi jewtida e makko sabu oɗo saaha omo namdi ɓattiɗo mo feewi gartira haqqille makko gandinamone kadi oɗo aduna wona ɗo tan o haali oto haala haydara Moussa tan wonno joni ko joni fuɗɗe e makko ɗum ɗesat Moussa moɗo mi yettoyo nder mi darama bisimilla salli jaaɓi mamin jewtide inchallah mi woppe jungo ma a jarama ne eyyi kay ha ɓooya seeɗa salli jaaɓi min de ɓe naƴi min kam Jalika ngal ɗo dewgal kam koko itti hakkille mum ngal ɗo ceergal koko itti haqqille makko tan ha laaɓi ha laaɓi hay min o nawori kam hen allo an namno toon bone an min debbo makko moƴƴi ma anda ko mbatta ko wona an taw wawi ɗum ayi ko kalantuma horma noddinmo ɗum te sa yiɗi moni andude moni min noddita kam ma andu moni min téléphone am jogi de téléphone ma kadi allo ngam mbiɗa ko ni tan goppirtoɗa Jalika an kam ko ɗum woni Jalika aɗa wawi uddade e nduɗo suudu mbiya ñamata a yarata wallahi mboɗo laaɓani a wattake a hirtake a hasitake Jalika ha holnden bojji ɗi goyataɗi ha holnden holde ɗi dartoto aɗa wawi wurdude ni tan pour nde gorko rekki wona ɗum an haɗa kam andi min mi hattinani diga min Jalika binoɗo kam hande ma tawam ɗo mi gumata ɗum hande binoɗo kam Jibril ma waɗam ni wallahi mi gumata ɗum ko wuri kam ko mettu woni min gilani gimmim ɗon garmi ɗo Jibril ƴettani téléphone mo noddi kam hoto yejjit ka ceeraɗo so Jibril hokkima caggal hokkuma annene caggal ay so wiyama gorko moƴƴi andu ko bamma tan tagui so wonano pour bamma ko gorko a wiyanno worɓe fof poti saabu gorko mi haalanma jarani ɗum ɗo de ko ceergal ko dewgal wonno hakkude mon on certi continue haajuji ma hankante ganda wona cukalel ka mawɗo kelifaɗo sa wi aɗa jagga e makko ha hol nden a jimandi ndem téléphone am wona soni a ƴettide aɗa noddu
téléphone am so ne jojjinta ɗum ko téléphone woni ɗo de ko goto jeeyi bayde yappere téléphone ma hay holɗum ani ko kalantuma téléphone ma so suni komi ƴetto te bayde ko an dari ɗo mbiɗa kake ma goni kakam eyyi joni ko wadde ko téléphone ma téléphone ma ko téléphone am mbaɗa foti mbaɗa aɗa jogui droit ƴettude téléphone ma gati minima ken gootum eyyi jiiɗa ko heddi ko faaɗa wawi memde ha heddi téléphone am ɗum ko min jeeyi ɗumen joni so tawi ko ɓe liggottomi noddannomi noon ko kalami ha wonko ganduɗa debbo foti jogade neɗɗo e gorko hoolare so tawi a ala yam hoolare noon ma bonno ko heewi hakkude men est ce que a faami jimi haalandema ko jibril yejjitima waɗɗum e hakkille ma firtu guite ma ɗe ndaara kam a majjani haade ma resede worɓe fof ndewe ma ala mo rewani caggal ma mbiɗa ko jibril jiɗɗa so jibril sentimama annene sentomo an ko jiɗɗa holko woni anne rakke woto wi noon jibril wakam yejjid joni jibril wawa yejjide an ittu ɓernde ma nde jibril so mboɗo wawno changeandema ɓernde tan hande mi changeande tan ay cukalel ngel o jogui galle ngel ne wayno coupéyel ni ko ngel hankkadi to jikkata woni gurdam makko te gorko ala garanti de gorko jarani ɗum wona aɗa ufiɗo e suudu aɗa woya jamma e ñalaw aɗa wiya jibril sa waɗi ni a tampina kam tampina yumma wattu hakkille e hoore ma ganda ka debbo so jibril oppirima yimɓe 10 nana daari e damal ene paadi min jibril gamdumi an haɗa andi ɗo ɗo paami jibril ay tawa hanguete mi anda hangue kintu ay minen a heɓata ɗo aɗa woya minen goni ñittotoɓeɓe a yejjitat jibril ɗo walla e ɗa ay jibril noon a sengtotomo no sengtorima ni anani ko kalanmami ko mbatta ɗum e hakkille ma jibril kam sengto ɗum tan camoɗa goɗɗo kono wona jibril an ko woni mbar jibril liggaki holko woni e jibril ha ganduɗa aɗa foti woyirde ni mi yiɗa ni en téléphone am sona so tawi aɗa wawi addanam so tawi a wawa joƴƴina a faami an kam mbaɗa hoolaki hoore ma jimmi andinema ɗum ɗo ko min jeeyi a faami ganda ɗo kaɗɗa hen so tawi noon a joga hen hoolare mba bonnu ko heewi hakkude men min jimmu ko kolɗami min debbo jimmu yo hoolomi jogoyami yakare andani to jimmi ɗum ɗo ko ɗon pawmi ɗum baydi ko serni ñale ñale min so tawi ko mbira ko aɗa yiɗi kam ko gonga e ma a fotani jogade ko kaɗata kam hoore ma ha tengte noon téléphone ma ay ko ƴettumi téléphone ma ko ɗum addantuma hoolare nde wona hakkude meɗen mais so tawi mi ƴetti téléphone ma awo joguima oɗo réaction an kam ko gonɗa e sudde walla hoolaki hoore ma min mi suudatama haydara kono jimmi andi ndema tan yo won lawol ma cakkitingol téléphone am ene sona ƴetta mbiɗa horsinma no feewi ala ɗo ponnumani kono hene gueɗe mi jaɓata ɗum e hakkudam e maɗa bayda holli kam hoore ma mi nani ko kalɗa ko min mi sikkano so ruttitima ko an saloto wona aɗa wiya mo ruttu an ganda so ruttitima ma jaɓama e gueɗe ɗe wonma e galle makko ɗe façon yidde fof a yiɗimo a hollimo yidde fof ha jibril de hande o wi waɗe ɓarde ma hen o wi waɗe hen mbimani goɗɗo arta hen saabu ka cukalel tukosen a yahani hay nokku ɓiya ko jibril jinmi ko ɗi bojji jinmi gaccaɗi hankkandi an jibril ne jari ɗum ha a nana perte valeur ma hola an hol jibril ancima anti ɗum ɗum ko jaam yidde jaam so Allah jaɓi de taw change ude ɓernde no woodi an kam komi changenowo ay min mi wonani gañƴo sa yi mboɗa haalan ma ɗum ɗo ko min gor suusi haalandemo ɗum rakke min yiɗa wani oɗa andi kono ɗum muus rakke imagine mi foto waɗa reprendre vue on sans jibril ɗum weeɓata mboɗa anda Jalika ay ɗum ɗo ngal ɗo kural pingal min goppittama hen ganda mami yaadema
haa gasa mi oppataama gooto aɗa anndi ko muusmaa ko ɗum muusimi ko mettumaa kadi ko ɗum mettimi jimmi tan anndinde ma wattu hakkille nganndaa kadi a wonaani gooto so a waɗii nii tan a aannan min mas Jali, min hankini jengi jippaade. Kono nene ma wiɗo gonɗo e galle haɗa woya haɗa mettin jeng aduna wona noon eyi Allah kala ko waɗi ko guittowo ɗum mi faminma kadi ko Allah tan jeeyi laamu Allah tan woni gonɗo ittata ko waɗno kam ittata ko wonda ko mais kala ko waɗi o ittat ɗum ɗo joni ko mbaddaɗa ko e Jibril jarani ɗum ɗo par ce que aduna wona haydara jomiraɗo a jogot ɓinguel ma gotel ngel ɓurɗa yiɗ jaa joguiɗo ɓiɓɓe 10 o wara gotel ma ngel aɗa yiya joguiɗo 10 o waranani ɗum hay gotel ɗum ko belaɗe mum kadi neɗɗo wono timmu ko ma Allah faw ɗum ko muusi o jaɓa ɗum sabu ko ɗum takata Allah andude an no poɗɗa aduna kadi kala de weeli soyno ko metti kala de metti soyno ko weeli minon mbiyanmami ko gartira hakkilla ma muña ganda kadi Allah tagani goto Allah waɗno dewgal Allah itti dewgal ngal an a waɗani toon ko jari ɗum a waɗani toon probléme mo gartata ɗo e galle min kers mais min kay gañmi garta e galle daña probléme hoore walla gona ɗo nder galle aɗa woya jala min de somi wawno jejjita ɗum ɗo pija jala beltoɗa jiiɗon fof so tawi nanani ɗum ɗo goɗɗum tawa ɗum ando e ma mais sa yanori ni no mbaɗirnani hanke e galle he wona ɗo aɗa woya mettina ɓernde nene ma vraiment mbeɗa andi ɗum muusi kono somi wawno a wukkitat ɗum beddoɗa to jejjita Jibril min ko ɗum tan ñagonmami Ben Ça va? Atsili. Modou. Galwed. Jantan. Alhamdulillah. Mashallah. Jamai ma. Jambol kay. Galwed Chili. Chili mashallah. Babin. Ne Chili. Ah, Pen. An ni tan woni hakkunde Jibril e Jalika boni. Ah, min de ɗum mi hokki faam ɗum ɗo. Jeggi tan ha Jibril woppa Jalika. Mais ko tagi pourquoi ça? Anda ko tagi? Jalika hol nafoore mu gallamen. Jalika way kono pot fleur pawaɗo e nder galle ni. Nafata ala nafoore so wona kala ko adda wi ɗum tungaji jooɗodeje. Min wona ɗum min cohli. Wona ɗum Jalika addira e galle he. Jalika addira ko yo jibin adda min jiya min pawa hen guita men. Kono way ni tan way. Pen woto yejjit Jalika no aranno galle he hay battala on Jibril anan hay batte ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum min komi neɗɗo makko Jalika ari ɗon hay puttere Jibril ala ne Jalika naati ɗon ko ɗon Jibril ɓamti ɗon Jibril heɓi entreprise koye tiinde makko woni o resmo tan o addinimo ngol ɗum miɗa andi ɗum ala fof mo anda ɗum te min ni tewergal ngal no ngal wayini wonde ko yawiri ni min wonde ko yaawi min ko ɗum donc mi famde comment Baba min ma yafno no feewi kono a neyirani kam ni a waɗa min ko ganduɗa ni kala ko wodi mi fot gum Allah mbeɗa haɗa andi ɗum welani nan neɗɗo sa woni debbo desaɗo haɗa duwi Allah ɓoyde ɗon
hay goto duwani Allah yaltude galle baba ma annene ma hatton art mais ko destin wayi noon mi wawa hen diga sa yi hanki ke tikki mbanmi craqué koko muusi nak baba ɗum welani ɓernde nda hande Jibril min mi hollani ɗum ko boni galle mumen mi hollani ɓe ko boni min nere nde manɗa min hemba tan nawmi toon e si aduna nani a waɗat ko moƴƴi ɓe joɓma goɗɗum mami jaɓ noon kono yawata jinmi ko tan mbaɗon kam comprendre weeɓani mais maɗum ar aɗa min hannde hay sa dawni mbiɗa duppat galle o ɗum wawa kam mettude min mettatami ko an hoorema ngura gurdam musɗam par ce que guila jibinɗa a anda bone a anda caɗele a anda haala kono noon ɓeydo miijade ɓurnoɓe moƴƴi fuu maayi jiya jomum wona e galle mum ina selli ina fiji ina jala haɓo ñawa lelo ɓisgu o tiima ɗum jiya debbo rese yiɗodira e gorko mum ha ƴetta reedu mayda e reedu he gorko heddo ɗon walla gorko jiɗɗa dawa golloyde nodduma téléphone wima meeɗa ara waɗa accident e lawol maaya ɗum ɓuri muus te ganda so tawi ka juulɗo kadi haɗa jaɓi Allah ganda kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuri ganda kadi fof koko waɗa programme ala ko mbawɗen en kalata tan kono koye hoddire jomiraɗo jaten Allah hoddirno ma a won ɓiyam Allah hoddirno ma Jibril resma Allah hoddirno ma on ceer woto jogan ɗum ɓernde bonde woto jogano ɓernde bonde woto jogo won kulol ma e aduna miijeɗa wonde aduna ma boni Allah nanɗo noon Allah no wawma okkude ɓurɗo Jibril ha jejjita Jibril meɗandi noon ɗum wawa naata hoore ma oɗo saaha par ce que heewi rewɓe gorko mumen maaya ɓe ngoya ɓe mbiya ɓe gonta daña hono mum ya duuɓi seeɗa tan tawa eɓe ndesa galle goɗɗo eɓe mbiya wallahi min ko joni nanmi aljanna ɗum fof ina e aduna wadde tinno gartira hakkille ma an kam Amir an kam ko ŋayema ko haajima hen ko fotantuma noon Jalika ne foti addanede lembel wi ina dépassé yaay walla ne yawo ɗum kala dokkuɗo nenam jam daña jam kala dokkuɗo nenam fitin wonata e jam ɗum ko min o haali ɗum so tawi kadi mbaɗa wuuri mbaɗa doga e koyɗam mbaɗa dañi sagam Jalika dagota koye galle amen he te ko wona ɗum ko min hande ƴiƴe mam nan ɗon daago ko bandam are galle he ko te ko bandam wawi wadde galle he ko Jalika waɗani ɗum o waɗani feccitinde muɗum ni noon mbiɗa ko noon mbimi woto yejjid ko Allah hokkata ɓiɗɗo kanko wawa hokkude ɓiɗɗo jinnaɓe ma wonɓe ɗon ɓe mbawa hokkude Jalika Jibril ɓiɗɗo ko Allah hokkataɓe yontani so yonti kokoye arata hol humanaɓe 10 ans après ou 20 ans nen keɓani ɓiɗɗo mais ɗum ɗon fof ko sont des détails gandum kam min kam ɗum ɗon muusi kam ha ko wona seeɗa sa yeehi janggo mbiya baɓe nene mami ara galle to par ce que guila ɗum waɗi mi yettaki ɗum ma halla ko ɓoccoɗi tan mbawi yaadude ani Jibril ko onon tan mbawi yaadude kono père ka faɗo nano kanko ko faɗo ñaamo an hande guila gandumami aɗan ɗo ñande fof cooda ɗum ɗo yuuji ma ɓeyda leeɓeje ma a ronkama tan yares debbo an hay jewtodiɗa ala mbiya e wonde an aɗon ko mbawɗa wajade onko mbawɗa haalde ya ha mbaɗa no Jibril waɗi ni ha ko dañi ko ha wona dañi séeri dañci ha daña dañca nde puɗɗa arde kaala te sa yettorima ni janggo galle amen ko dañƴa hen fof ma wettinani hokkamɓe ɓenɗe mum
ko heddi ko Jibril gil ngarɗa noddanima téléphone noddata ndax nene mi woppata ɗum heen kono mi wita ɗum diga noon min ko ɓuri kam ko muusu woni binore kam min mami jooɗo haa Jibril woppa kam mi gumata ɗum wallahi baaba ni hen mbeɗa dañi ko metti kam isi mi muñat ɗum ndax nene Ramata tan sim ɗum miijima mami uru dañ force mami waɗ relevé wu nag weeɓata mais mam ɗum wat ndax kam mam ɗum hollude so wona Jibril wona goɗɗo joni an eɗen gandi nene Ramata yo ɓiyum debbo gonɗo ɗon yo ko adda ko toon fof suno sago maɓɓe hannde ɓe kawrama beddaji haɗa haanga ɓe kawrama beddaji haɗa wayno boni hemɓe ayi galle amen o weeli gila hoti galle baba mum ɗum calotoɗa ɓorno comci ma moƴƴi ñaama hakkara pija jala ɓurna han bon taw baba ma maayi nene ma maayi wonda sa yalti galle o fewta wona kono an a dañiɗo gartuɗa te mi haalanma denɗiɓe ma e ɓiɓɓe baaɓe man keewi ɗo yiɗɓema ɗum a wattaten hakkille ma wona ɗum ɗo noon ñaguilɗen Allah kono sen jii goɗɗum kadi jaggen hen wona jonon hakkille ma o komi jaaɗo tan e Jibrila gasi gorel yawta woppu noon tan mi tegi fo juuɗe Allah anda ko mbiyanmi ko tulta tan woto yejjitam du'aw da du'aw ma ana nene walli kam so wonano ɗum ko mbiɗa ko tan mini beddaji he meɗe taaro mi ronima paɗam mais kono hon ɗo ha joni yal yo Allah uro jurnu balɗe mon hon kam uro wallu inchallah moƴƴi haɗa ndi gila dañɗe duuɓi 7 cumculam meeɗa tulnude gartannomi hay taw yimɓe leli arat lelɗa e duwam aɗa webba ay min ko ɗum non so min mi yiɗa neɗɗo waɗma ko metti ma kono mi yiɗa kadi guura ko metti ɗum noon jalam tawde aɗa horsini baba ma fij jala jejjita ganda kadi deɓe gandataɓe nde ha gowɗa wonɗo gandunɗa wonɓe gownoɗa won joginoɓema ɓen goppatama ha min dawa min maaya ñande neɗɗo maayi noon hanti kam ganda hanti serti sehil ma baba ma wona baba min kay ko mbiyannomi ko tan mi witan noon hande anda duwaw ma wotejitam hen ana nene yal yo Allah juutno balɗe mon hon kam ɓura wallu hon kam ɓura darno inchallah ya haldoy nene ma d'accord mbajoɗa ɗum kom jaanon galle bayden ƴeewoy ɗum wayden ƴettum ton ko gacce wallahi ko waɗɗa kadi ay min kam somi yiɗi komi kangar cikkami tan ko min on dendal fof o naare mo ɓufto o ɓooyi toon téléphone makko ne sona bami décroché o yalto to mbeɗa haala téléphone tan o wayno mbarude jiindi tewni ala ko heddani kam ala ko resani kam ala ko wiyanimi hanki e ɗum tan an kam mi namnoma an waajima o omo nandi pewɗo haɗa mbooli en 100%. kalta ko o wulande c'est juste une question mi namdom alaade ɗum e nder haala ma pour an neɗɗo sa yii ɗum a jaggirat ɗum comme hoore ma ha kala ko jiiɗa cikkata ko oɗon mbawi ɗum surtout mo ganduɗa oɗon jiɗodiri kanko haydara ala e makko mbeɗa hoolimo no feewi mata o yiɗa ɗum tan banggue goto an toon peut être comme no mbiɗa ni omo feewi mais taw o yiɗa par ce que ayi téléphone koko woni hunde nde ganduɗa c'est personnel wona kala jungo arga tan mema ɗum kam a fotano wadde ɗum peut être aussi
ombo feewi tawa o yiɗa ɗum ko ɗum woni probléme o. Jibril mi yiɗino haaldude ma ko ɓooyi kono pannomi ka ndeeƴa wono mboɗa andi wona Jibril nden mo jinnomi haaldude o wona kañum woni ɗo joni. Jibril an ko mbaɗɗa ko no mbawirɗa ɗum te mi sikkanno an a waɗata ɗum. Jibril momin gandi o Jibril ganduɗo min o jaaduɗo e amen no min jaade muɗum min gandi ɗum nder e boowal. An kam Jibril ko woni ko tagi ceerɗa min. Ragi Jibril on mo gandunoɗa o kanko woni ɗo ede Jibril on desnoɗo Jalika haydara change an e makko ha hande kanko darriɗa an ke saɗa yiilo change ude a yahat ha galle sehil ma namɗa Jalika waɗima change ude par ce que respect gonnoɗo e Jalika pinal gonnogo ngal e Jalika koko finni tan majjirima ha laaɓi ceerno min jamais mi ras debbo totta respect nenam tottanimi respect wona e galle ne wat ko wela te oɗo décision ƴettimi ko cikke noon nenam tottim ɗum de hay goto tottanimi oɗo décision min ƴetta ɗum hooram min noon mi sikkanno ɗum wona an waɗata ɗum Jalika ko waɗanma e aduna ko Jalika ko muñanma e aduna ko a majjani hono Jalika ala Jalika wanma no mbaɗani hande sa heeɓi noon ha jettoɗa to jiɗɗa yettade ɗo goppa Jalika a fotano wadde ɗum hande kala ko Jalika wuuri e mette o wuuri ɗum koye galle mon he a majjani debbo ma anda mette o anda bone o andi ɗum ko to taw mbaɗɗamo ɗo kono noon aduna ko noon tan sa yeehi noon ha fayni jawdi ma ha fayi heewi ko fettudema mais so lawol gongol waɗi andu no feewi no mbatta so téléphone mum soni waɗ ignoré joɗɗa jagga jamat ma c'est mieux kono an min kay téléphone mo ko so soni mbaɗa foti ɗum ƴettude komi yiɗidirɓe de te komi fotɓe resodirde ɗum wiyani on hay probléme goto on ciwa resodirde mbiɗa aɗa yiɗimo oɗon poti resodirde mais on ciwa resodirde tawa joni an téléphone on mo ƴettuɗa sa hen yiino walla nanɗa ko welanima no mbatta warami mayat tan mi wawa supporté rendude moy hay goto ɗum kam komi mi hoyɗani ɗum ni ka jiɗɗo ni jiɗimi tan kono jiɗirɗani te sallaw lamɗo jaaɓi ɗum ɗo tawi kam ko ɗum tan woni ko añi ko min dañcitta hen probléme ɗum de ɓuuri gacca yiddam nde mbatta comparé e bosma yiddam ko yiddam min jiɗiratmi ni ɗo ɓurti joni haɗa andi an waɗi heure ƴettu téléphone ma noddama kalda e makko mbaɗama expliqué a yimama haalan gotum confiance woni foof wat feere ha an lawol gongol ɗe gueɗe ɓaɗe woɗɗo modal par ce que neɗɗo o sa si ha perdu confiance e ma c'est fini yo ɓerde ma deeƴ on banggue somi pari mami noddum mami haalde makko te ko kalɗa ko kadi ko gonga téléphone ko pour neɗɗo goto oɗon erreur kadi wonta hebdemi tawde ka jiɗɗo ko noon yarata kono a yiɗi de cey yiɗɗo wonnanma woni foof kono Jalika en andi so ummunama to fawano ɗo tan kanko ummin ɗon hoore makko par ce que min ala mo dañum so wona nenam te mi resta debbo jamais wadde ɗum e nder gallam en yiɗi jooɗade e dow hoore nenam wawi wayde fof mi jaɓata ɗum quand même te mi sikki anni aɗa foti famde ɗum e am ɗum watta ɗum jamais a faami Jalika noon wasta bon Leyla ari koye galle he o woti hirdi o woti wadde ko wattani ɗum addi ɗum ɗiɗo bon fof kono so heddi noon wonde mo wonnowo tan mi sikki ɗum ɗo fof kewta hakkude amen makko ana majjani debbo ma o ittata e ɓuuɓri o fanta e nangue Allah e makko ɓuuɓde ono wona kirowo to fawma ɗo koye hinere makko o fawma a majjani kanko o hirata sa yi noon yumma mo mbiɗa o ko yumma bonni galle moɗon ko yumma bonni dewgal maɗa ɓeɗa wona gonga tan jiɗɗa an ka gorko hande joguiɗo hakkille mi jikkanno kadi ko hakkille liggortoɗa wonade heɓade dirseɗo aɗa watteɗo hen yumma waɗi manipulé noon ha certuɗa e debbo ma Raki mbiɗa yiɗi sata haalde yam mbadda hen seeɗa respect ay nenam wona giƴƴi te mi rokkani hay goto mon won an won Jalika en haala monko en nanni hen nenam a faami Jalika noon dewgal wonno hakkude amen mum e respect
respect ummim ɗon dewgal ittim oye le probléme ko ɗum probléme on ɗum wonno minen ɗum wonno amen aɗen de Jalika a haali nan Jalika nehi haalta tonca mais so Jalika yi ha watti wadde ɗum ɗon fof hanti hunde waddi hadde kaani sedde a jarama taade ko noon jiiruɗa min goppiran noon tan so woni holko mbimami noon ne musma jaafoɗa mbiyanmami tan ma woygo ha heewa mbattaygo min ɗum tan kalami ananda yam non ana anda kam wadde min jamais debbo woynem cipri min debben woynem min sabu esnani imi aduna kumunyal wawi fof oduna alla joba rokirta besngo so ala rokima am jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmende woto nyo hebo woto koy demo woto bonne gurna makko alla joba ko jom yurmende woto kelmi aduna kumunyal wawi fof oduna alla joba rokirta besngo so ala rokima am jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmende esirabe min goy mi roki yewti de jikirabe sabu mo desnani diraga irtaga nibaga irtaga wona dum reni dewgal of kokoga medandi dum